diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to fasudeɓe to korkoƴela to madina alheri to gawinane to awoyni to gawinane to kolomina ko on takkusan juula ha e nder galle baba dia to galle baba dia korowo ngalu fedde ha sesa to gadiaba kaƴele ko taari ɗum kala ene jeeya e gardedi kabaruji men to leydi Mauritanie galle lamorgo leydi Mauritanie ɓe ɓayyini communiqué hollirde tigui wonde hoolejo leydi ndi siifi décret hollirde tigui wonde ñande alkamisa e ñande aljuma balɗe ɗiɗi caggal julde taske ko ñalawmaji férié chômé payé e nder jokli leydi he kala woni ko ñalawmaji ɗi golletake to leydi Sénégal Serigne Mountaga Mbacké khalifa général des Mourides holliri tigui woni yidde makko e oɗo saaha joni ko wuuro Touba ngo yo heɓa ko wiyete autonomie ha timma to leydi Mali to Menaka jeyata Menaka ton ko laamu to gollotoɓe e bowallade diwaji ngal Menaka ko kamɓe kadi hélicoptère taw ko ministre woni laafaji mbulaji en kamɓe kadi hélicoptère mumen diwde ñalewma hanki o to leydi Sierra Leone Julius Maada Bio hoorejo leydi Sierra Leone ƴamtannoɗo lefol laamu janoɗo sumgoji ñande aseta ɓennuɗo ɗo heeɓi polgu to leydi Gabon ko ñande nogas e jeegom lewru août ko nden tigui leydi ndi yahata sumgoji mum suɓade hoorejo leydi sarɗiji e meruji kala to leydi Soudan hono général Dalgo o holliri tigui wonde o rokki yamirore faade dendagal koninkoɓe makko kala nde dartinta fiyande kay ñalawma talata hande alarba janggo gam huruma kay julde taske nde woni trêve balɗe ɗiɗi habaruji men jolam jaɓeri ma jaaha to leydi Biloris jeen ha to leydi France bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren caabune laaɓal socca ɓanndu maɗa ha jiitoɗa hen hoore maɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinowo nguru ɓanndu ha jiiɗa hoore maɗa an joguiɗo tasuji e ɓanndu muɗum laamlaame baaye puƴe jokkodire caabune laaɓal e lallitare joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa caabune laaɓal e lallitare ne wonde gommage kono kadi ɓe jogui jumri weldi kewdi cellal moƴƴude suka e mawɗo e debbo cewiɗo kala caabune laaɓal lallitare are men adde men ko jama deppo mabɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki Samba Dioma ene tawi juuɗe Sokhna Kadiasi sa yiiɗi hen jokkodirta koye oɗona kono noon rewɓe émergent Dande Maayo e gardogola Sokhna Haby Sarr hakkude Nawele e Demmankani ɓe mbeeɗi juuɗe mabɓe faade caabune laaɓale lallitare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki Samba Diom e juuɗe Sokhna Kadiasi sa yiiɗi hebde caabune lallitare laaɓala woto woɗɗu joni joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye Sokhna Kadiasi mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent Dande Maayo woni Sokhna Haby Sarr mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen Nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto Demmankani jokkodirta
koye boy sumare 77 902 0004 so tawi gonɗa koto galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗe hen tonggode maɓe kalane to tawata caabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamin jumri kala kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e mawbaare nogas e jeeɗiɗi lewru korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati habruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete e ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko addi kabruji men e ɗemgal pulaar noon hono fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo e cukko mum sokhna Mariama Tijane Ba wondude jande mon jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine maɗa e gardugol Sar Abdoullahi Sara eɗen pecca sunare men e dendagal Gadiaba kaƴel naɓe kala ha tengti noon e musidɗo meɗen Baba Dia ko korowo ngalu fedde heblo sukaɓe Afrique sengo leydi Mali jaltugol aduna jinnaɗo makko debbo tawi kadi o yalti aduna koye accident musɗo bannoɗo e lawol ummade Bamako faade Nioro accident musɗo bannoɗo en duunima noon dendagal malinaɓe kala e dendagal Gadiaba kaƴel naɓe kala ko noon kadi duwaw men faade e hoorejo heblo sukaɓe Afrique sengo leydi Mali e dendagal golle diɓe mum kala eɗen mbiyatande Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. Habruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puɗoɗen seni woni commission électorale nationale indépendante ko catala halfinaɓe ko fate subgoji e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ko ñande goo lewru juillet dartodu 2023 wona tigui ñalawma moɓe cuuɓi kayim subgoji wattude subgoji e nder ɗiɗo commune aji e nder yoga e bureau ji vote tawateɗi e nder Mouqata mo Mbouta ene tawi nder région de Gorgol tawi kadi ko yamirore cour suprême bureau ji ɗi vote noon poɗɗi wattede ɗon potti kay to vote man foti wattede ɗi goni bureau numéro 3 on e tawe to centre Bédér Kane wondude e nder commune edde Bayi e hela Guellaye wondude bureau numéro 1 to nokku biteɗo Tarnek Idey Chif e bureau 1 e bureau 2 ɗinene tawe to lik Neyba wondude e bureau to nokku biteɗo Tik Weyra numéro 2 commune mo Tikreyra ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono Ismaila Wul Mohammed Badi o waɗi erago kanko woni jagorgal kalfina ko fate finance e nder leydi Mauritanie o waɗi noon erago makko altine hankino gasi jeegom korse 2023 faade dendagal Mauritanie naɓe kala ha tengti noon e jeunesse woni sagataɓe leydi ndi nde mbattata hakkillaji men no fewi keddo e nder leydi men ɓe holliri noon wonde kay leydi ndi ma heɓ ko wiyete boom économique woni tigui ma leydi ndi ƴellito no fewi oɗo saaha joni eɗeɗo balle walla ɗiɗo lebbi to banggue économique o erima jeunesse leydi Mauritanie noon nde ɓe keddoto e nder leydi he eɓe mbawi gollade ɗo hano hannirta ni taw ɓe mbaɗani ɗanne ha tengti noon e ɗeɗon ɗanne suuɗaru o holliri noon laamu ngu kay ɓoyata ma ƴettu gollotoɓe no fewi woni tigui ƴettude des emplois e fannuji kala laamu ngu kadi ma wallu jeunesse leydi ndi no gollori ɗum noon o wi hoto sagataɓe ɓe kay mbine ɗanno ene jalta leydi ndi gam kay wasdemo gollade ne jalta leydi ndi ene ƴeewo golle caggal leydi o holliri tigui so tawi kay ɓe jeeyi haaɓe laaɓi ngaalu leydi ndi ɗum noon jogori profitde ɗum ko ɓen taw koɓe jeeyaka e leydi he ɗannotoɓe taw ko leyɗele goɗɗe aroɓe ɗannade e nder leydi he ɗum noon waɗi erango faade dendagal ɓen jeunesse o kala nde wawata heddade e nder leydi he ha mbawa tigui profite oɗon ngaalu koto leydi
leydi Mauritanie ha joni keddoɗen altine hanki no gase jeegoma lewru juin 2023 tinama cumu waɗi e ndera bâtiment goto woni nder huɓere wotere to hôpital mère enfant mo nakcotto legal liksara communiqué o noon communiqué noon mo ardiɓe hôpital o ɓayyini ɓe kolliri tigui wonde ko bombonde gaz kañuma tigui fetti different ataye kañum fetti ko ɗum saabi cumungu ko ɗum saabi cumungu noon ɓe kolliri tigui ɓe kolliri ko nokku kay bâtiment administrative on nokku bâtiment administrative ko on tan woni ko sumi konin koɓe faabu noon mbawi arde kay ko ɓuuri yawde mbawde ñippude cumungu hano hannit ni ko adi kay ken yetto saluji ko wayno centre de conseil walla to ɓe mbiyata détention e saluji goɗɗi to entirte kala ko adi ko cumungu ni yetto toon taw kay ngo wawi tigui ñippede hano hannit ni ɓe kolliri noon ko baɗannoɗo ataye o goto kañum tan woni gañude hen hay ɗum ne ko gañande hakkininde no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Bemba Wula Maguette kañum woni président de l'Assemblée nationale woni hoore suudu sarɗoji ndu leydi Mauritanie altine hankino gasi jeegom lewru juin 2023 o bismima o joddima to bureau ji makko to e to bureau ji makko to e ambassadeur joɗaniɗo leydi Palestine intera leydi Mauritanie hono son excellence Mohamed Al Assad ɓe jewtidi ko juuti noon ko fati kay e yidde ɓeydude tekkinde jokkodiral moƴƴale gollodiral hakkude leydi ɗiɗi ha tengti noon to banggue fannu parlementaire ina tawtora jonde nde noon secrétaire général suudu sarɗiyejude leydi ɗi hono Abdellahi Wula Saleh ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono mbiruɗen gardidi kabaruji men galle lamorgonde leydi Mauritanie ɓe koleri tigui wonde hoore leydi ndi hono Mohamed Cheikh Al Ghazouani o sifi kayita décret on noon hollirde wonde kay ñande alkamisa woni tigui ñande julde leydi Mauritanie julde taske ko ñande alarba ɓenni noon ñande julde nde alkamisa woni samba miñum julde e aljuma demba miñum julde ɗiɗon balɗe kala ko férié chômé payé woni ko ñalawmaji ɗi golletake taw kadi ko joɓeteɗi e nder jokli leydi Mauritanie kala ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar seno mem to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen ko waktuji seeɗa heddi tan e julde taske hoorejo jagorɗe leydi Sénégal hono Amadou Ba kanko wona Amadou Ba kanko kadi woni oɗo saaha joni ministre de l'élevage o waɗi tigui jillu makko e nder yoga e dare ko nder yoga e dare to jawɗi layyaji jeeyete hen e nder Dakar o yahani goto noon omo yaade sete timmuɗo no fewi ko wayno jagorgal kalfinade ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu hono Antoine John omo yaadi kadi ministre du développement communautaire biteɗo Samba Ndioben Kane wondude ministre des inondations biteɗo Isaka Diop ɓe jettima noon daral ɓe jettima to daral Dalifort ɓe jeeyi ha to daral to Foray Rufisque ha to daral stade Léopold Sédar Senghor kala kanko Amadou Ba noon o holliri weltare makko mawde no fewi no tawiri ɗeɗo dare kay saabu kay o wi dara ɗe kala enen mbi dakka dammiri taw ko jawdi layye o holliri noon départ o laamu ngu joguinoma kulu huuli hikka ma jawdi kay ngakku e nder jeehe e nder dahe e nder tigui dara hen kono noon e oɗo saaha joni holliri tigui wonde ɓe joguima hoolare mawde no fewi o holliri noon e oɗo saaha joni commission technique tafama on commission noon ko beele kay dendagal dara ɗe kala ene mbawa hebde dammiri ha waɗa équilibré hano hannirta ni ɓe gañi tan ko ngalɗo daral wiyene waɗi dammiri ha heewi daral gongal tawa koko ngakki toon ko ɗum woni ko laamu ngu saaɗi on commission noon ma waw darade kay kala nokku ɓettini wonde kay dammiri ne heewi wawa ustede ɗon nawe nokkuji dara goɗɗe to teskam dammiri ndi ene ngakki seeɗa ha joni jawdi layye noon teskama tigui jawdi layye noon teskama tigui yadata ene teska noon kala kay kallo haala jawdi layye heewi tigui miijade ko basalle kañum e pomme de terre ko ɗum saabi noon kanko Amadou Ba hoore jagoɗo leydi ndi caggal kay nde o yilli dara ɗe o tawi dammiri ndi ne woodi hano hannirta ni ko nden tigui o yaɓani yoga e jeehe tawateɗe yoga e jeehe tawateɗe kay e yoga e nden tigui o waɗi jillu makko e nder yoga e jeehe tawateɗe kay e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal ƴewde kay so tawi pomme de terre o e basalle ɗe so tawi ngakkani o tawi noon jeeheɗe ne mbi dakka woni ɗe jeereji ɗi ne mbi dakka marchandise o kono noon teskama cogguji ɗi ene fakiti no fewi ene cafi lamɗam no fewi to jeere nokku biteɗo Gueule Tapée to Sam Notaire to Sam Notaire nder Dakar teskama tigui sakiyel basalle toon gotel ko 15 000 francs woni ujunnaje tati francs
CFA ko ɗum woni ko sac basale goto jaratona goto e commerçant ji noon jeere nde o holliri tigui alay saago sac basale wawa yeyede ko manque ujunnaje tati saabu kayim kala sac kamɓe ɓe kewi sodde ɗum ko 14500 ɓe jooɓa transport ɓe jooɓa manutention ɗum noon alay budda ɓe mbawa hen 500 haɓe mbawa yeyde ɗum 15000 francs ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni to cité Cypress noon sara samo municipal jinde woni tigui jinde mawde woni to kurjuraji juppate to dépôt des ordures e nder jinde he noon ko bebbeyel jibinagel ko ɓooyani kañum tigui tawa ina wedda hen guel wondani e wonki maggel guel yita noon ko sanga 23h woni 11h jamma ko bebbeyel ngel ko bebbeyel ngel on ko guel dewel enquête gadana o noon holliri tigui wonde ko conducteur goto kañum tigui joƴƴi weddi ngel ɗon enquête jaajo noon uddita beele on conducteur ene wawa yitede koto Kolda paaɗena accident musto waɗi e dow lawol Kolda biyetenoɗo Abdourahmani Balde yarana duuɓi 50 wasi hen fittande mum kanko Abdourahmani Balde noon o jeeya koto wuuro witego Saare Samba Sané o ummino ko Kolda omo faya ha wuuro mabɓe o wonno koye dow moto makko ko camion mawɗo noon kañum ferima ko ɗon e ɗon o hawri Allah diallam to altine hanki o accident waɗi sanga 20h50 e dow route nationale numéro 6 tolno wuuro witego Saare Keita Abdourahmani Balde noon ɗacci cuddiɓe ɗiɗo e sukaɓe yonɓe no fewi e nder sukaɓe o ɗacci ɓe hen goto ko hikka tigui woni tigui ñande 10 lewru juillet gonɗen ndu foti wadde BF mum eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Touba hono khalifa général des mourides o woni Serigne Mountaga Mbacké o holliri tigui wonde yidde makko e oɗo saaha joni ko yo Touba heɓa ko wiyete autonomie mum ha timma hano hannirta ni autonomie no way kono annama indépendance ni tawa Touba hay nokku banggue goɗɗo ala to yowiti dendagal kene ñaawe hen kene waɗe hen ko kala tawa tigui décision ngaji ɗi ummoto koya khalifa général o yidde khalifa o noon ko yidde khalifa o noon kono Roma way e nder leydi Italie ni Rome no way e nder leydi Italie ni yo Touba tigui yo wa noon ko altine hanki o noon o yaltini ngoɗon miijo o rokki yeru noon ko wayno Vatican ville état tawateɗo e nder Rome Italie tawi kadi ko siège église catholique en e galle papa ko toon tigui tawte o yiɗi tigui ko yo Touba yo jogo ndiɗon mbaadi o waɗi haalande noon ko yeeso almuɓe makko woni talibe makko o haalani noon mande ɗum laatoto o andinali yimɓeɓe kadi so tawi kay démarche o ko puɗɗoɗo yewtidde e laamu ngu walla ala so tawi miijo ngo ko joni are makko kono tan de o holliri wonde kanko khalifa o wonde kay o holliri le wuuro Touba ngo yaɓani tigui ko hebde autonomie muɗum o haali koye saaha noon cérémonie e saaha kay hono khalifa Baye Fall en rokkirannoma ujunere temedde ɗiɗi en ujunere temedere nogas jawdi layye no ɓe kewatde kala hitande koye gan sanga o waɗi ndeɗo haalande ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen to leydi Sénégal jeeyan ha to Madina Gounass kettoɗen musidɗo men sehli men Amadou Samba Lo assalamu aleykum. mbaɗino projet ji nde tawno Madina kañum ene seekti e diwanuji goɗɗi nokkuji goɗɗi ɗi ene jogui ɓe mballata hen projet ji ene jogui ni ɓe ganduɗa taw ko rewɓe remoɓe walla golloɓe goɗɗum ɓen ONG ACED ene duusa ɗumen e golle men wamma ɗo Madina ɗo nde tawno debbo kañum ko yo suuro hasso ene golla yo won gollal gongal e nder galle muɗum suuro hen daña hen en ƴeewi noon en tawi ɗum ene wawi wonde ɗum waɗi ha jaaɗen jokkodirɗen e Moussa Sow mo ganduɗa ko walaldinajo kañum woni jogui programme biyeteɗo PIMA président de la république immini programme gam o wawa ɗoftude dowriyankoɓeɓe wonɓe dow ɓe ɓurɓe woɗɗirade e laamorgo ɓe ha mbawa liggade en keeɓino hen noon financement ji oɗo noon kañum ko garɗo ko wiyete ko unité transformation de laitière ko usine ene wayno ko usine ari ɗo e groupe goto ɗo e Madina Gounass groupe ni wiye Jakkere en ɗam Madina Gounass ganduɗa on groupement ɓe formama saabu wiyano ko yimɓe 10 formete kono nde tawno eɗen gandi gandal ngal ene moƴƴi ene foti yajde ɗum waɗi ñaguiɗen ɓe ha woni yimɓe 10 e jeetata gansanga ɓen ɗon foof formama e ɗeɗo golle wawde fewnude kosam wawde fewnude fromage wawde fewnude meew ko wayno biridel ɗum ɗo foof alhamdulillahi rabbil alamin e nder ɗeɗo balɗe joyi ɓe kollama kadi ɓe tinnima kamɓe partenaire o PIMA saabu ɓe gaddaniɓe matériel
Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi ko Amadou Samba Lo ƴettuno haala makko e oɗo projet mbaɗaɗo to Madina Gounassa ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal keddoɗen ha joni jeena to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Issa Kebe. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV. Kabaruji gananɗe ɗo e nder Ziguinchor jeeyi to goto e Sédhiou ina wayno miskineɓe Sédhiou jeeyi kamɓe de ɓe noddi ballal ina wayno ɓe kolliti julde ari kono hay hunde ɓe jiyani kamɓe ɓe ngala koɓe julde. Action social kañum de notima e noddanu mabɓe ari addi ballal mum timmugal wawi wallude sukaɓe ɓe ɓe jiknaɓe men duttiɓe goto fof wawa dañde ko ina juldi ɓe kolliti noon weltare mabɓe. So tawi eno mima ɗon jeeyaton ko to e daral Sédhiou kamɓe de ɓe gulli ɓe luuki ɓe mbi jawɗi garani ko ari ko kadi ina siiri ina wayno kamɓe tefankoɓe nde nde ɓe namda holko addi ɗum ɓe mbi sagoji wonno ko 600 hande de sagoji darima ujunnaje ɗiɗi no gooƴi ɗi ceerdi noon ko noon jawdi serrat. Correspondant men Zig FM yanoɓe toon o yeehi daral o tawi jawdi ɓurdi fabdude ko ujunnaje nogas e nayyi ujunnaje capanɗe nayyi ujunnaje capanɗe jeegom. ɗum noon ɓe kolliti ɗum ne seeri ɗum noon kamɓe de ɓe kolliti ɗum ɗo hikka hay goto wawa layyade. So tawi en garti ɗo e nder Ziguinchor ina wayno météo de ɓitti nguleyki wono ɓitirtuno guila hicci hanki ina wayno dirtani. Ziguinchor ina wayno kañum jari ko 36 nguleyki. So tawi en jeehi to e Bignona ko 36, Cap Skirring ko 32, Thionky ko 32, Adiyana ko 32 nguleyki. ɗum ɗo noon so en garti ɗo e daral Ziguinchor ɓe kolliti jawɗi de ngari kono ɓe jaari sodoɓe ko ɓalegal tan heewi yeeyto hoota galle mum ko ɗum ɓuuri hewde hande. Wullum bare no nguuba ɗo wutteji mumen tan ala fof ko mbawi sodde. ɗum noon ɓe kolliti yo yimɓe ngar yimɓe kolliti noon ko jawɗi ne ceeri memata ko ɓe mbi kala ko goto jogui so tawi addi ɗo ko ponduɗa ko heɓɗa ko tan joguiɗa ko tan heɓat jawdi. ɗum noon woni ɗo e nder Ziguinchor kamɓe noon tefankoɓe ɓe kuuli jawɗi ɗi jogori ko lambude e juuɗe mabɓe ina wayno julde kam yettima ha laaɓi kono noon ɓe jiyani sodoɓe. So tawi en garti ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi hande dey daral gongal ɗo e nder Ziguinchor ina wayno wuyɓe hecci hanki jaggama ɗo ina wuyɓe ɓe ko jeegoɓe ina kumti jawɗi mabɓe ina jaaha wendogo debbo goto ina defa café findini joom galle muɗum ɓe pindini tefankoɓe wonnoɓe ɗe ɓe mbaddi garmi gara hakkude mabɓe e wuyɓe ɓe ina wayno wuyɓe noon joguiti goto fof ne jogui jaasi e paaka ɓe mbaddi hen hay hon goto gañaka ɓe kepti jawɗele mabɓe kono noon wuyɓe ɓe kam tasima e ladde en donki yiyeede. So tawi en jeehi to e marché Bukot ha joni de guyka kane jukki toon hanki de kadi ina wayno jaggama toon rewɓe nayo kamɓene caméra surwayade hande ne heewi e marché ji ɗi ne heewi hande magasin aji kala natowo yo ƴeew anda gardinier nanɗo mo ɗanota ko woni caméra surwaya kamɓe goto ɓe fof kadi nde jaggande ɓe mbaɗama e juuɗe policier ji nde wonno policier ji taari marché ɗe hande noon kala jaggaɗo so renaki juulat ko to e kaso ɗum ɗon noon yo yimɓe ndento so kala mo rentaki ina wayno ko kañum nawi hoore muɗum kaso kala ko joguiɗa jahajere ka ala jooɗoɗa. ɗum noon en kolliti bandiraɓe ko wayno Maydama Abouye en Kardia Seydi en yo jaggu juuɗe mumen. ɗum noon Weltare TV musidɗo Ahmed Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yo Allah hokke walde jaam. Allahumma amina Seydi Kebe golle ma jooɗi peewi sen mima to Ziguinchor ko to leydi Mali paaɗen to leydi Mali jeena to leegal bitengal sikku buguni ko secteur tateɗe e nder leegal Kuluba e nder commune 3 mo Bamako ko joom boutique goto mo inde mum mo inde mum suuɗi tigui e nder ɗeɗo alkule ɗiɗi woni alkulal A e Y inde makko yettode makko ko ɗeɗo alkule ɗiɗi ko kañuma yanno e cukalel diwel jaarowel duuɓi sappo o bonniguel bonande musde no feewi e nder boutique makko cukalel diwel ngel noon inde mum soomi e yettode mum soomi koye nder ɗo alkule ɗiɗi woni alkulal R e G ko jamma noon tawi koyɗe ustima cukalel ngel nulano tigui to boutique to yo ya soodoya ƴulɓe taw ko jinnaɓe mum nelnoon ndena guela ari noon joom boutique o teski tigui ɗum yeewi seeɗa ko ɗon tigui nangui e maggel nanni guela e nder boutique to lessa firwal makko comptoir to ko toon o
waɗi ngel gueɗe no fewani kanko kadi o waɗi ngel gueɗe no fewani kanko joom boutique o noon teskama ko tufinoɗo cukalel ngel ko ɓooyi saabu e kala saaha so cukalel dewel guel nelanama so ari ɗon omo heewi rokkude ɗum saaha tankaleje saaha o rokka ngel biskitaji saaha ko chocolat ji o heewi rokkude ngel omo tuufi ngel ha ngel woowi ko ɗon tigui o mabɓi ngel ko babiraɗo noon ko babiraɗo neeɗo cukalel dewel ngel ko kañum tigui teski caggal ngel bonna o teski tigui cukalel ngel ene wayli seeɗa on namde cukalel ngel huuli haalde o nawi ngel to hôpital nde losgo waɗa e maggel tawa tigui ko ngel bonna ngel ko ɗon tigui ngel felliti haalde wonde ko tonton joom bidigo hono AY ko kañuma bonni ngel ko ɗon tigui ɓe jeeyi portoye jinnaɓe cukalel ngel portoye plainte to commissariat mo kuluba nde police addoyi AY joom boutique o yeddino seeɗa caggal ɗum o andi tigui damal ala o felliti jabde kay dendagal ko fawa e dow makko ko kala gila nden noon kam tigui caggal nde loskoji mbaɗa e makko ɓennina to wiyete tribunal de grandes instances to commune to ko gila nden noon o waɗama sous mandat de dépôt ɗum ko guila ñande sappo e nayyi lewru juin 2023 nde gonɗen ɗum omon toon fadi visa makko fade kaso mawɗo eɗena mbiyatana jinnaɓe ɓe ne mbattata hakkillaji no fewi ɓeyde nden ka mum e sukalona ndewon kono ha tengti noon e kala saaha nde ɓe mbasa tigui nelede walla soɓe nela kono e kon nokkuji nde ɓe mbawa tigui andude holtoɓe nelata kon ɗon cukalona ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni jen ha to Meneka yimɓe laamu gollotoɓe to bowallade diwoje ngala Meneka ɓe mbaɗi bloqué altine hankino gas jeegoma ha lewru juin 2023 to Meneka to hélicoptère taw ko hélicoptère MINUSMA woni laafaji mbula hélicoptère ɓena taw ko ɓe laafaji mbulaji walla groupe maintien de la paix tawateɓe e nder maintien des Nations Unies tawateɓe e nder leydi Mali ɓe kadi avion noon diwde taw fano ko gawo ko arnoɓe noon ko ɓuuri hewde ko préfet ji taw kadi ko arnoɓe yurnitade golle no référendum o voté ji référendum o no yaari ko ɓen tigui gonno e kaɗon hélicoptère haɗaka diwde hollama kadi on ñalawma kadi avion ponnoɗo hirdude ene diwa on ñalawma kadi waɗama suspendi laamu ngum haaɗi ɗum diwde ɓe kolliri noon ko ɓuuri hewde ɓen arɓe yurnitade ɗon sumgoji hay goto mabɓe ala ordre de mission ko ɗum saabi noon oɗo saaha joni kamɓene ɓe kaɗa tigui diwde siftinde noon oɗo saaha kala tekkere surka hakkude MINUSMA hakkude mum e laamu transition ngu leydi Mali e gardugol colonel Azimi Koita ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ɗum mimata leydi Mali koto leydi Sierra Leone paaɗena leydi Sierra Leone hino sumgoji mum suɓade hooleji leydi ñande ko sappo e tati candidat woni mbiri kañumen ɗaftidiranno ɗiɗo sumgoji noon ɗi mbanno ko ñande asetta ɓennuɗo résultat ji ɗi noon kolliri tigui jalti e oɗo saaha joni kanji résultat ji ɗi noon ɓe kolliri wonde ko Julius Mabiyo kañum heeɓi polgum saabu kay o heeɓi kanko heeɓi polgum ene wayno o gagnima saabu kay o heeɓi 56% taggal kay kene qime kene ɓuuri 60% e bureau ji vote kay nde keesuji ɗi juppuno lima o holliri ɗon holɗo liseni leydi ndi noon leydi ndi mbiɗen leydi ndi kala candidat leydi ndi kulal mum kala candidat keɓɗo kay ko kala candidat keɓɗo 55% woni 55% ene wayno jomuma waɗete élide le premier tour Julius Maada Bio noon ko ɗo woni mandat makko ɗiɗaɓo mbiri ɓurɗo ɗon tidde mo ɗaftodiranno on wiyete ko Samoura Camara on heeɓi on so noon heeɓi e oɗo saaha joni teskama heeɓi ko temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi e tati ujunere ene fayi temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyyi e goho voix ɗum noon ene qime ha 41,53% kanko Julius Maada Bio noon keɓɗo polgo ko fuɗɗino yaltude o heeɓino 1,67,666 voix ene qime ha 56% ko résultat ji provisoire ɗon hollirama tigui ñalawma hande o ma résultat ji définitif ɗi kala jaltu ha laaɓa joni to kalten en keeɓi télégramme wonde résultat ji définitif yalti ha laaɓi kanko Julius Maada Bio o heeɓi polgu taw ko mandat makko ɗiɗaɓo e nder jaltugol résultat ji he noon waɗi fitinaji kewɗi e
garmi ngara hakkunde dadiɓe e yimɓe landa lunda ka e ka samura camara ardi to siège landa ka noon to landa wiyete ka APC to siège mabɓe to noon hollirama tigui police o hutorima toon kure gongre gonga woni bala reyala waɗi tigui debbo goto basɗo hen fittani mum debbo barade hen noon ko infirmiére ɓiyi ko biyeteɗo ɓiyi ko gorko biyeteɗo Ibrahima Konté ne yara duuɓi no agasi joyi ari tigui ha jimi e goski he heftini tigui ko neni muma kanko Ibrahima o noon ala ko namdi e oɗo saaha joni sowona justice yo waɗe o yiɗi tan ko andude hol barɗo nene makko e hol sababu kadi ene wara nene makko laamu ngu noon koko yeddi tigui wonde hutoraki kure gongre gonga ala koɓe kutiri sowona gaz lacrymogène kono noon teskama tigui to siège ɗo tigui cartouche aji walla mbiyana duyuji baluji reyela ƴiƴam kewɗama yiyama ɗon ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi sahale wona koto leydi Gabon paaɗen to leydi Gabon laamu leydi Gabon ɓe kolliri tigui wonde ko ñande nogase jeegom lewru août woni tigui lewru gonɗen ndu so maayi ko juillet so maayi ko lewru août nogase jeegom mayɗum ko nden tigui wonata sumgoji ɗina sumgoji noon ko suɓade hooreji leydi suɓade sarɗiyeji e suɓade mairie ji kala biriji ɗi noon bureau ji vote ɗi noon udditta tigui ko sanga 7h subaka ha 18h woni 6h kikiɗen Ali Bongo hoorejo leydi ndi o suwa tawa noon wiide eey walla ala soto ko fadde kay ƴamtugdemo lefol laamu kono de ha joni ko landa makko ka woni landa ka o addi landa laamu wiyete ka PDG ko kamɓe goni favori e ɗiɗon sungoji saabu kay l'opposition woni lundaɗi oɗo saaha kala ko ronki famodirde koɓe ronkuɓe rendude koɓe sardirɓe no fewi landa laamu ka hono PDG kañumen ɓuuri hewde député ji e kañumen kadi ɓuuri hewde sénateur uji kala landa ka noon e kala saaha eɓe mbaɗa ɓuuƴi yimɓe kamɓe kala noon yidde mabɓe kay ko yo Ali Bongo yo ƴamtu ko wite manda goɗɗo Ali Bongo noon yaare duuɓi 64 kadi o wona karɗo cellal no fewi saabu kay ko pinoɗo rafi biteɗo AVC woni tigui ko bino rafi AVC guila 2018 ko jungo e kongal kala yadata o arno tigui o arno e laamu ko guila 2019 guila 2009 ko guila nden o ari e laamu o lomti noon ko bam makko biyeteɗo Oumar Bongo noon kañum ardino leydi Gabon kene qime ha duuɓi wona duuɓi 40 e goo siftude on noon lewru avril leydi Gabon waɗino modifié tunolgal leydi muma ɓe mbawin tigui memtade tunolgal ngal ɓe batti sumgoji hoore leydi ala deuxiéme tour kala keɓɗo yesso kay kala ko mbawɗa dañde sa heedi yesso tan ko an ɓurɗo heeɗo toɓɓe kala ko kañum gagneto ala deuxiéme tour mandat présidentiel kadi gonnoɗo duuɓi jeeɗiɗi wattama duuɓi joyya ɗumdiyankoɓe hewɓe noon kollirino tigui jaadani hen kono nde wonno kamɓe landa laamu ka ko kamɓe goni majorité ɗe kuulal ngal wawi tigui ɓeninede hano hannirtini habaruji men joolam jaɓeri ko bureau rispaɗen Alexandre Lukansoko ko hoorejo leydi Bilorusse ko kanko kadi dongno koyɗe jaam ha mercenaire uji Wagner dartinno offensive mumen moɓe mbanno e nder leydi Russie tawa kadi ɓe jeyino haɓe paandi Moscou lamorgo leydi ndi o wawi tigui artirdeɓe ɓe mbawi ruttade kammaɓe kanko noon toon ko kanko kadi kanko hono gardiɗo Wagner noon to oɗo saaha kala tawete koto Bilorusse omo komo tawet toon kanko hoorejo leydi Bilorusse noon o holliri tigui wonde o ñaguima kadi o famidiri e Vladimir Poutine ene wasa warde hono oɗon gardiɗo mawɗo Wagner en biteɗo Evgeny Prigozhin koto leydi France paɗen talata hande nogas jeeɗiɗi lewru juin 2023 ko suka tokoso dognannoɗo oto mo duuɓi sappo e jeeɗiɗi ko kañum wara tawa kadi ko police fellimo kural gongre gonga policier o noon holliri tigui ko caggal nde wino yo darto o saaɗi dartare woni refi d'intempérie ko ɗon tigui police o ayne makko kuure o wasi hen fittade makko o wara koto nokku biteɗo Nanterre e nder banlieue mo Paris ɗum waɗi ko sanga 8h30 policier barɗomo noon naggama nana soka e mbadi garde à vue hono tigui o tawa kadi on nanguira ko homicide volontaire koto leydi France ha joni keddoɗen talata hande nogas jeeɗiɗi lewru juin 2023 goski neɗɗo yitama e nder leskaji e birkaji immeuble jannoɗo kene wona joni balɗe
jeegom e nder Paris ko kanko noon oɗo kiilo goski noon kañum tigi woni neɗɗo gadano kay mayɗo jiitaɗo kay e ndeɗon huɓere walla ndeɗon huɓere toon woni immeuble jannoɗo e nder Paris waɗino noon yimɓe nayo barmuɓe hen taw kadi ko barmanɗe musde no feewi police o noon wi enquête wi tigui koye enquête woni saabu kay eɓe cikki kiiɗo goski yataw e jiitaɗo kay yataw wona debbo taw ko debbo jangguinannoɗo woni enseignante majjuɗo kay méléo guila kay e saaha huɓere nde yani yataw wona goski mum woni ɗon ko wawi wonde hen kala losmoji nana jokki musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno ko min tongatno ona ɗo e haalirde he ko musidɗo moon silmana Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah so tawi koto Madina Gounass ko Amadou Samba Lo to Ziguinchor ko Amadou Isaga Kébé kelkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on